goɗɗiɗi tati ha yetti nogasa jeetati soldat nguru balejo woni layaɓe ñere jamma nogasa jeeɗiɗi ina jofi nogasa jeetati lewru novembre 1990 ngam weltorade ñalawma jeytare leydi Mauritanie ko ɗum badal ngal mawwiya Wulsidi Ahmed Taya o jamma inal lataniɗo baleɓe Mauritanie jeyli jahannama so gonga o ñalawma nogasa jeetati lewru novembre fotani amede cara wucca saha ya zeynaha o ñalawma ƴiƴihu foti wonde ko ñalawma sunare e haami ngam wayde ɓe nogasa jeetato soldat baleɓe ɓe lebte cattude pawano e dow mumen ɓe hen ko yarga mbarda ɓe hen ko piyanɗe condi e kure pira wayliyo e o jamma inal ɗuƴiƴam sagataɓe rufra amde e belade magama ha ɓogge wirti kay haydi wondu ko woturu nde kabaru jokkodiri sagataɓe mbarama inal wayliyo o subaka metti e sunu ɗum woni fof wacca hoore mum kono kadi waƴa bandum sabu jango baleɓe e ndi leydi wonti jamma niɓɓo mo wetani won hen dogi gila wetani heddiɓe darti e habtade no lewlawal feerirta ha gonga feeña lawol fawo e dow wultaya e kono mum kono fof mawiya mijinoma ko leelani tawi o fewji luwa amnesty wonde ko waɗa ko yo momte ha laaɓa kala mo jungo muɗum moddunoji jam sodama toon to assemblée nationale nam on coɗima kono paame laaɓani ha hande toɓɓe e defde ƴiƴam ɓe sagataɓe inal ina jiyo e juuɗe mon hay e hakkillaji mon kay on ndeƴani toon ina yona tan muɓɓon guite ma on ji golle mon bonɗi ɗe mbaɗɗon to inal so warde sagataɓe worɓe caabiɗon jonde mawɓe rewɓe e alyatimeɓe sukaɓe ɓe mbiyani mbaɗani ko gonga on mbari on coki on jaɓɓi foddeji janani kono fof ma meɗde joofi jamma accani ciiri